suratul qiyamati simore de ko non di wete makkiyatun ko makkande jippi allawi arba'una ayatan ko chapande nay aya wone mayre bismillah ko inde allah arrahman ko jom yurmede hewde hufti dinde julbe heferebe ga aduna ga arrahim ko jom yurmede hewde herinde ko julbe yeey dum ko laxar allawi la uqsimu mi wondiri bi yawmil qiyamati nyalawma darga wala uqsimu mi wondiri bin nafsi e fitando allah waamatu nyingoru hore mum fitando wadoru ko boni ene andi kadi wada ko boni nyinga hore mum allah mi wondiri no fitando fol ko woni jawab mayru la tuba asunna wallahi mi wodi onon makanaaji wiibe ummital ala mi wodi ma on ummitine won jabol ngol so allah wanana gasara so allah woni ka haawela sa so woni ka ta allawi ayahsabul insanu mbele kefero sikkat allan najma'a wande min baawa rendinde izamahu yemu bala wallahi ma min dendindi qadirina e min kattani rendinde biede min dendinade ala annu sawwiya bananahu min panda guje pedeli makko kanko odo min lutta guje de hono no wonirno chukalel ni so mawni ko non burata kati allawi qadirina min hattan bidu bal attuni yuridul insan neddanke muy ko li yafjura pour fenna amamahu yesum dum nebbi neddo yidi ko fennude yawmal qiyamati yasalu o wana e namdade ayyana yawmul qiyamati walde darga darata allawi dum namdida mi halam mande donga darato fa idha baraqal basaru so tawi gite ma majitan fodde dum tan sa fodde madango yitan no pamirta ko non dargol dargol don tolli darga wiata ken ara faadima ayda balla wala jojjon do e deser ala darga tan tan dango wiataki jango fiiraki bawo jango fiiraki do e de fiiraki do e de sa nani radioji ne kala darga so tawi darni nyane 24 darga ma daro be penat Allah boni be penat darga kay ko madango yite sam so neddo mubbi gite mubbiti tan gasi wa khasafa al-qamar so tawi lewru ndudo leer mum muti wonti nibere wa jumi ash-shamsu wal-qamar nange e lewru ndendinama e nokku goto di ndendata joni ay nange nani hot lewru woni yehi lawol mum so jammari lewru yalta nange halawol mum nene di ndenti nyalawo goto e di njaada ada ndara lewru ada ndara nange ganda bone wadi wa jumi ash-shamsu wal-qamar ñende hen yaqulul insanu yawma izin yawma izin on nyalaw yaqulul insanu ñende hen neddo wiya aynal mafarru hoto dogirgal hoto paden do doga wadi do hucce ala bone wadi Allah yoma kala hande dum gufta kan dogirgal ala la wazara joñorgal ala ngal ene rera ila rabbika fewde joome yawma idin on yalawma hande al mustaqarru woni ñibirde ko ta Allah gaas ko Allah tan to paden goddo ala dogirgal ala mo binda wodani o mo binda wawa haydaro yawma idin al mustaqarru yunabba'u al insanu yawma idin ñane hen habre ne danke bima qaddama ko ardinno kala ko mannoda e mojjere kalana da wa akhara e ko nemnuno e golle ko holle balil insanu accu ne danke basiratun kanyu wonata sede ala nafsi hore mum ne da sede to hore mum kanyu halata ko wonno mi rewino do mi wadino dum mi halino dum ko an hala hay gor halata balil insanu ala nafsi basir ko ne do hasbara hore wona Allah Allah yeko hal tan jungu wemi memina dum mi memina dum mi memindu ha gasa nopi nopi mi heddinoma kaza o mi heddinoma kaza o ha gasa yiter mi dari no kaza o mi dari hunuko mi memina dum kala ko manala hal du weje ta Allah tan pari kanyu inna rabbaka la bil mirsal allawi walaw alqama azirahu nyade hen hay so weddima gantoji ma fof e Allah ya fomi Allah yima gabiltu minhu mi jabata ngad se torota sa de yafno Allah gawana so ton kay se torota rankante ko merde tan la tuharrik bihi dum ko jumla mu atarit
ko danga Allah hala nona e joni o fuude faade nelal Allah kadi ko jumla mutarid akado hala faadi do on wana do ko onno la tuharrik bihi Allah wi an nelada Allah so tawi jibrilu ne janga qur'ana ko do dillinir qur'ana o lisanaka demgal ma li taajala bihi ha njaacinoda he pour hade borde borata Allah wi borata kono dursito kono nabdu kono wi ada refta hen no cugule wa nasa dursito tan di cugule kewda ko galu we galu wana non we Allah wi nela hor wi non hedo famo hala so gani defta hen gasi borata li taajala bihi Allabi inna alayna koy dow hoddiro amen jam'ahu waddi rendinde qur'ano e beccema Allah ala ko waddoto dum waddi ko hoddiro Allah rendinande nelaade Allah qur'ano e beccemum koy hoddiro Allah waddi Allah ala ko waddoto dum inna alayna jam'ahu ene wadde amen rendinde qur'ano ala Allah waddata ko moy tara waddi koy hoddiro Allah jam'ahu rendinde qur'ano e beccema wa qur'anahu janginde ma qur'ana o koy hoddir Allah watti Allah wi fa idha qara'anahu so min jangi qur'ana o e dowma e demgal jibrilu fattabi'i qur'anahu refti e jangugol makko gol so gay na refti en warata no foti fof so di heewa so wona hizib so wona hizbaaji didi warata war dursira da warata ma summa inna alayna koy dow hoddiro amen bayanahu pennin gol qur'ana wanan dema ha paama o ko jumla mutarid halaka gasido o faati halako halano ada ko dargo halano o wi kala ko non balda cuni neddo o kambe himbe be yi buunal ajila te be jinno aduna be jinno aduna wayazaruna be ngoppi al akhirata la akhirata be gollanani dum wujuhun yawma idin jese nyane daranga ya hen nadiratun ene njalbane beddo daral ayna jese kartudo amerique no wayrani yira yese beddo daral farese en jida yese gumido bela ala jidata nyane hen non jese badas gummiido jonjoni farese telli e gummiido jonjoni belani tellini masalan hudu surumum jese de jida o yaso moy bawlat goye wal lera yawmal gem non jese mbati nadiratun jia jese ne keccidi ene beddo darade ila rabbiha fewde jumen nadiratun ko daroje o wujuhu nyade en jia jese yawma idin on nyalama jia basiratun ni nyirbini ene mayna yeso bonkoni e mayna yeso keydudoni tazun jese de ene janana an yuf'ala biha jese de ene janana ene jogori gollede majje faagiratun ke ene nanyaaji jen jese balede de ede janana ko bone jogori arde majje kalla allawi ko non idha balagat so tawi yettima fitanu attaraqi ya bore daade wala do ko mayde ade mayade darga so fitanu ari ha bore daade ma a neddo ade lele do diwa ma koreji ma ene balli beedo ne moyta beedo ne ene mo ene bosa beedo ne palka ndiyam fittandu yettima bore daade wagila wiyene wonbe sara makko be biya marrajin holmo ciowo noddeye mbot yewe cerno kar yo winda maaye yewe bilejo kar yo ar kusukunyabe wondi mo diwnane wazanna kanko je o yanana kanko bo biyeten addeye mbojo addeye cerno kar addeye bilejo kar o kanko o mayanana mo fittar mo yetti bonadaade o mayanana annahul firaqu hande ko ceeri woni ko yaadi hun ko watti yide ko on jeta o manandara galle jeyngul o manandara galle aljanna jibril nantime makko azrailu nana ene onga fittane der bandu ko jaltudo yim o mandara en o mo fofa kono ko jaltudo hankana wonta artu heddi ko gasa polbungo wada o tan o deccha tan fere boni yetta taw kanko yehi ko boy amma yanana annahul firaq dum do ko nyalama ciel wal tafati sagu ene fiirira korlal bisag e korlal amma buklet baklet gal korla me fiye gal amma wakalito amma wakalito dum den yormini ene mbi den yormini ko do dum yormini e fiirana goram wakalito tan eh ala ko bawda hen kama andi ila rabbika fewde jome yawma idin on nyalawma almasagu sogorde koto Allah koto no fay joni non fala sadaga o do o gongdinano Allah
wala salla o julano walakin ko woni kazzaba ko pennuno do qur'ana wata walla urunkiti humma zahaba o yahi ila ahlihi fewde korej mako yata madda o ma nyaaja ko ni pammi ko ni mbami ko mu fito becci allawi awla laka bone handi ema awla laka halkare wodani bone hande ma Allah yifa awladu buri handude ma haade ka bondo kay bone hande ma dum buri handude ta awla humma ratti kadi awla laka bone kay hande ma o yifa awladu buri hand aya hasabul insan Allah yi mbele ne danke sikkat an yutaraka on woppe tan sudan o modunna dum sikka o wetaka wad o wetaka wop ala dane dum a julat a hora wala mayre ngirduma alam yakku allawi kanko jeddunu dum mbele o lata no ki nut fatan ko tobbere min mani yune mani yumna mo ene waje eranga deb bel wana tobbere mani wonno tobbere de humma kana tobbere de lati alaga tan ko hettere hettere de wonti hettere allawi fa khalaga alla tagi e hettere he hettere he tagi hen neddanke fa sawwa o fondi tobbere neddo o waddum neddo fa ja'ala minhu o wade tobbere he az zawjayni fasangeji didi falden fasangaji az zakara en saaji wona gorel wal unha en saaji wona dewel en saaji gado wona rewbe dido en saaji wona worbe dido en saaji wona dewel gorel fuma wal wala en saaji goto jibine gorko en saaji debbo goto jibine debbo en saaji debbo e gorko jibine en saaji rewbe dido jibine en saaji worbe dido jibine fo Allah wi non fo ko tobbe rewata allawi alaysa zalika mbele wa wanaataake bawdo wadde deedo gedo mbele o do wanaani bigaadirin ene hattani ala yiel mawta mbele o wa wurtinde may baddo ni donc wurtinde may jawabun ko bala mo wayi kay wallahi bala non na rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndew halika halo wi bala wa bi ruya annahu sallallahu alaihi wasallam kana idha qara'aha so jangide subhanallahi wa bi subhanaka allahumma bala ibn abbas wi sa jangi sa bismi rabbika ha yatima imaman kana aw ghayruhu sa almami sa wana almami fu sa jangi ha yatima do suufi ibrahim wa musa bi subhan rabbil ala hayta ka almami bi no sa jangi wottini o wi kale mon jangudo wottini wala waman qara minkum la ugsimu bi yawmil qiyamati kala mon jangudo la ugsimu yawmil haqati yo wi subhanaka allahumma bala tufo almami so wana almami abi hurayra rabbi rasul sallallahu alaihi wasallam kala jangudo wottini hayati yo wi alayhi sallallahu so wi alayhi sallallahu bi hakamil hakimin yo wi bala so almami so wana almami fu fa ana ala zalik min ash-shahidin so jangi wal mursalat so tin fa bi hadith baro yuminun yo wi amanna billahi